bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam non kadi en calmini khalifaɓe dini kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko non calminirden ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe enen galle o ɗum noon hande en garti e émission men holmboni an tawa ko tongode temedere e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi eɗen bismi goto e ɓiɓɓe Fouta goto kadi ni ko inne ande so tawi o wiyama o jeeya ko wudduru wiyete ko wudduru lewe Ndiaye wuddu guesel maaji dankel tamaroji ɗum noon en batta joni joni so wona tottude mbo o salmodira yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV kono kadi ko yeɓoɓe émission holmboni an assalamu aleykum. Assalamu aleykum ceerno Mody a salminama a weltanama no fewi min dañi fartague arde ga émission holwoni an e Pindi TV min calmini kala kettotoɗo a yawa habrirde Pindi TV min jarnima ɗum min mbi ɗum salminago ɓurgo teddugo assalamu aleykum kala halifaɓe men diina ɓe calminama wonɓe hôpital uji ɗi wonɓe prison ngaji ɗi wonɓe caɗele fof kadi min ñaguima Allah yo Allah yaltinɓe hen yo Allah waɗan en jaam e Sénégal e Afrique e duule baba Adama foof ɗum noon joni joni caggal calminali ɗi en jaha toon to rési Abbas Sarr artan en e natal makko walla mbiyen biographie walla mbiyen dar toon gurdam foof no yaha en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon eno gonirɗon jaam e kisal ɓamtare udditare e yajode yo wone moon émission moon hombo woni an yadude hen e bammude tongode temedere e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi arti gam weltinde on comme no waɗanno e kala saaha e ngol omo yaada hen e Abdoulaye Boly ingénieur de conception en hydraulique et assainissement. Abdoulaye Boly woni président de l'association des diplômés de l'Institut d'ingénierie de l'eau de l'environnement deuxième école Poynayi Laamu tawke Afrique de l'Ouest kame centre ina gondi e co-diplomation wondude e école aji international hono école polytechnique fédérale de Lausanne ANGES école nationale du génie de l'eau et de l'environnement gonɗo toon to Strasbourg bandiraɓe musidɓe tedduɓe kanko Abdoulaye Boly o heeɓi fartaŋe hebde expérience kino tolno duuɓi 25 ko fati alhaali rewindu projet ji kame ɓamtare walla développement wondude montage des projets de l'eau et de l'assainissement Abdoulaye Boly liggima duuɓi sappo e fedde USAID catal fedde gotago windede tawke laamu dawlaji tentuɗi banda musidɓe tedduɓe Abdoulaye Boly ko kañum woni koɗo bamoji e yewtere moon hombo woni an tawke tongode temedere e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ɗum noon caggal natal rewari o en jii fayidagal mum en jii fartaŋe o wona ko weeɓi ni beela aɗa wawi waɗande min ko commentaire ko tubako wiyata gartana min e rewa rewi o eyyi min mbiyetemi ko Abdoulaye Boly no wayno jibinami ko 1973 garmi ɗo Dakar presque mawnumi ko ɗo e Dakar Diamaguène toon ɓurmi mawnude toon mbaɗmi primaire école Diamaguène 1 Alioune Gueye dañmi entrée en 6e 1985 jaami collège CM Diawar Diagne minen gudditno ni premier collège CM Anne après gartumi CM Diawar Diagne toon dañmi BFM après gummimi toon paami lycée Lamine Gueye toon dañmi baccalauréat série scientifique C gummimi Lamine Gueye paami université Dakar après noon ɗon mbaɗmi concours d'entrée à l'école interétat des techniciens supérieurs de l'hydraulique et de l'équipement rural 1997 Allah waɗi premier gollal liggeymi koye affaire hydraulique mais liggeymi koye topographie programme Sonatel guiɗimi wonde en 1999 nden puɗɗimi golle ha gartoymi kadi duttimi école d' ingénieur nden janggumi affaire ingénieur agal ndiyam e kala ko fate barage uji pomuji eko way noon e kalluji ha 2007 gartumi noon puɗɗimi liggodade ko wiyeten ONG organisation non gouvernementale gonnode dans le bassin du fleuve Sénégal hedde Bakel Bakel en Faye Selli Babi ha Kay on diwan foof min liggeymi hen ko heewi après ɗon noon gummimi ɗon noon puɗɗimi nadde gouvernement américain min liggodima e gouvernement américain ko wayno duuɓi sappo bande ke min wonno expert principal ndiyam ko fate ndiyam banggue Sénégal e kadi guure kewɗe baɗe noon
tigri so tawi en jahat seeɗo to baŋnge holko ɓurɗa teskade e caɗele ɗa yejjitata e nder gurdam ma e ɗum ɗo caɗele ɗe gurɗa so tawi aɗa wuuri ɗum eyyi par ce que aduna kam ko caɗele waɗata forgé aɗa andi won gando goto o wi les difficultés forgent les hommes forts et la facilité forme les hommes faibles aɗa andi somi wima ko jammugal mawnumi ko environnement mo ganduɗa ko complexe ko banlieue hakkude Ndiago Bar e marché Thiaroye so neɗɗo mawni ɗon parfois janngoya garta jaaha marché jaaha maquette aɗa andi koye environnement baɗɗo ko américain mbiyata ko challenging par ce que banlieue so woni hoorema hewani ndiyam tan ko homtuma ne heewi kono min jetti Allah min jetti jinnaɓe mbatti haqqillaji no feewi kadi ɓe ndemin nehi min par ce que ay neɗɗo kala ko mbawɗa dañde ko needi woni foof éducation de base te ɗum wona janggetake école ko needi koye nder galle yiyat yumma e bamma no mbayni ƴeewa wade noon alhamdulillah noon jinnaɓe ne kadi ko yimɓe andanoɓe nder jammugen kadi machallah ɓe pawi min to potno fawde min ɗo min daari hen kadi ha Allah walli min dal ko heewi min ɓoccitima hen neɗɗo noon wawi wiide wurani caɗele par ce que won sahaji muusino par ce que aɗa jangga ala kalis te kadi bamma janggani yumma janggani te an yiddema tan parfois c'est un peu difficile mais kam min surtout jinnaɗam gorko walli kam no feewi kanko meeɗa jabde tan waɗa goɗɗum hay soko mi winoma baba vacance mboɗo yiiɗi yaade mi liggo seeɗa mi daña hunde ko gudditirmi école konngol gotol meeɗi wiidemi Ablaye jangde ne hiri jangde kala ko mbadduɗa ɗum ko wona jangde tan yahat saɗa yiiɗi ko welimi tan wona jangde ma sa jangi hay sa wawanami haydara ma wan hoore ma hunde hande Allah waɗi o tawako ko heewi sabi o natti guila 1999 1er avril 1999 min ñaagi ko Allah yo Allah waɗanmo toon ɓural mum waɗamo e aljannaji ɓurɗi towde mais ko jinnaɗo ballinnoɗo no feewi ballinnoɗo e banggue conseil ballinnoɗo kadi e gurdam aduna sabi ganduɗo aduna no feewi kadi ko ɗum waɗi noon caɗele ɗe hay soko tinanoma musani dal musani beela an meeɗi yaade Fouta min Fouta première fois siftorde tan Fouta arde toon 89 hawri koye événement Sénégal Mauritanie ene événement ne ummi a cikkumi événement o ko mois de avril fuɗɗi min jaami vacance ko le mois de juin nden toɓoji mois de juin tan to fuɗɗoto toɓo nde jaami nde ɓuuri wadde min marqué Fouta foof ko teddugal yimɓe ne jaaji o jogui musidɗam hannde nana Amérique ne wiye Souleymane Diop ɓeɗo nde ɓe garmi nde mi andano toon hewɓe kono en garmi ñande hen kamɓe fof ko gallam ɓe gari ɓe gotta wattade wattaji ɗi pawdiri ɗum hankkente ne waɗi ɗum marqué dal tumbuji ɗi e voilà donc c' était ɗum waɗi kam marqué dal ɗum waɗimi marqué ha hitande foof 89 ha 98 meeɗa jooɗade vacance taw mi yahani 3 mois Fouta tigui rigui jaɓen to koto banggue hydraulique to mo woni banggue sen kaali ɗum en kaalat diƴƴe kaalen taaridi men kono mbiyeten ko holko woni darde mo eyyi minen formation amen ko formation mo ganduɗa kala ko faate banggue ndiyam guila tan nde waɗa toɓɓere toɓo ha nde rufata e dow leydi no doguirta kadi no naatita nder leydi ha wona ɗon maaje aɗani maaje ɗe ne mbaɗi maaje gonɗe dow ene mbaɗi maaje gonɗe less maaje gonɗe dow ɗe ɗum tubak wiyata fleuve maaje gonɗe less ɗe ɗum ɓe mbiyata nappe ha noon no doguirta faye guejji ha ndiyam kadi no ummorto pompe hono lac de guerre no pompirte usine aji ndiyam gonɗi toon ɗi so ɗi pompama ɗi gadde ɗi cafre no safrirte ha waɗe tiwoji ɗi no tiwoji ɗi mbaɗirte ha mbawa arde guure ɗe ha wawa serwede e nder guure ɗe ha waɗe robinet aji nder galle sa ɓiiƴi tan ndiyam yalta ngal gandal foof min jangguinama ɗum heddi kadi banggue barage en no ndiyam dambirto so dambima holno ñawirta so ñawi holno safrirte e no waɗirte hutorte ha nawe e guese wawa wurnude leɗɗe ɗum fof kadi min janggi ɗum
kono min to banggelam ɓurmi liggade ko wiyete eau potable woni faate ndiyam ɗam ngannduɗaa hutorte koye robinaji koye galleji koye projet ji min goni projet ji laamu projet ji kadi secteur privé walla ONG ji min balla ɗumen monta dossier ji ha mbawa dañde financement mbawa wadde exécuté ɗiɗon projet ji tigi sen paami hannde wadde hannde hol yiyande mon e hannde Sénégal eɗen tolni tolno mo gonɗa leydi ndi fof heewi ndiyam ɓe nane yoolayru ɓe nane naggam onon ni hol darde mon e ɗum eyyi aɗa andi ɓe mbi ndiyam kala ko bonnine ma fewnu ɗum hannde sa yi Fouta hannde ɓe mbi liɗɗi fuɗɗima arde aɗa andi adana nde no yooro ne heewi Fouta surtout da jamanu ɓennuɗo o yiide lingu maayo ko hunde sattude joni a yi maaje ɗe nde ndiyam ɗam naati tan liɗɗi ɗi puɗɗima artude ɗum woni ko mbimami kala ko ndiyam bonni ma fewnu te enen sen ƴewtima neɗɗo mo ganduɗa ene jogui leydi aɗa jogui ndiyam aɗa jogui nangue aɗa jogui doole ndiyam fota tampintama sibi hande kala ko ɓuuri sattude e aduna ko ñamde neɗɗo o so dañi ko ñaami ko wiyete les besoins primaires ene wayno hankkantede so woni no caɗele ɗe ko temedere ene wayi feccere nde o safri ɗum heddi ko o ƴeewano janggiri o ƴeewano safrori o ƴeewa kadi no ɓeydori ngalu makko woni économie o te hande sen ƴeewi hay économie o e ñamde nde ene yaadi sibi hande sen ƴeewi enen adana koye ndema tan guurɗen ndema ka ɗon joguino en ɗum wanno ni guure gonnode dande ma en ɓurno lorlidde ɓurno kadi wonde guure mawɗe sibi ko ɗon wonno ndiyam ɗon wonno laawol hay laawol men ni nden ko ndiyam ɗannortoɗen koye laaɗe tan kono joni jamanu waylima kalluji gaari ha jeeri ndi ɓe ɓurtima hankkantene ngaalu banggue waalo o kono hande min kam e miijam jimi ko ɗam ɗo ndiyam ko barke sibi hande no Sénégal wayni eko mbiyeten souveraineté alimentaire eɗen mbiya eɗen jiiɗi jeyde koye men to banggue faggudu to banggue guurka te en mbawa wadde maîtrise ndiyam ɗam ha janggo e jaam sen cohloyi haysoko yoori taw ndiyam ɗam ne wawi hutorede waɗe guese waɗe to élevage taw jawdi ndi ene daña ko ñaami waɗe aquaculture taw no wiyete kadi ɓeɗo walla mandene awoɓe taw en mbawa daña to ngawi aɗan ɗum foof ko hunde nde ganduɗa hande koye projet ji économique ɗe ganduɗa ko ndiyam wawi rokkirde ɗum so ndiyam ala ɗum wawa wonde hande yimɓeɓe ene mbawi remde taw ngala leydi sa yi leydi o hono Japon ɓe mbaɗi développé technique mo ganduɗa remete taw leydi ala ko mbiyata permaculture mais ala foye aduna to jeeyata neɗɗo ne rema taw ala ndiyam kono ndiyam sa joguima ɗum ene wawi wiide an économie leydi ma sa waɗi ɗum hen ene wayno an capanɗe so woni ko temedere capanɗe joyyi ene wawi a gañima ni kono wonde leyɗele men en pewjata ko heewi kadi en ɗeɓɓata en goppat tan ha yana e dow men ɗum waɗi ɗum addi caɗele ko kadi en jafnima no feewi bandiraɓe men wonɓe e caɗele ɓe soɓe gona e galle ma ndiyam ara hebta ɗum ene muusi walla jogoɗa guesa ma ha daña hen yakare guesa ba ara naata ndiyam aɗan ɗum foof ko caɗele mais mboɗo sikki tan caɗele ɗe koɗo keewi foof walla koɗo muusi ɗe foof so woni hande waɗama programme tan pour que ndemal waalo ɗeɓɓe guila joni yimɓeɓe ƴeewa semence uji moƴƴi banggue fatato en banggue ko dendiraɓe jajaɓe ɓe jiiɗi ko ñebbe banggue makka en banggue kore en ganduɗa ɗum ɗon wonno économie Fouta nden sibi ko ndemal waalo wonno économie ndemal ndungu joguino tan ko faggudu ko mbiyaten culture de vivrière hono maaro en hono gawri en hono ko way noon mais ko culture de décrue o joguino presque économie Fouta nden nden noon ɗum noon so yimɓe ballama ha mbawi hikka remde waalo taw ndemal ngal kadi ene reena ha ko bonnata en ko wayno ko diwata en walla ko way colli en mbasa bonnude ene wawi kadi ɗum wonta gartam e inondation o tigui jaɓanten ko en jii e nder Dakaru ene waɗi nokkuji ene mbaɗi ndiyam belɗam kono ene waɗi nokkuji ko wayno Guédiawaye en ene waɗi banggueji ɗi ganduɗa ko ndiyam ɗam welani mbiyeten ndiyam mettuɗam woni ɗon ɗum ne holko addata ɗum eyyi aɗa andi sa ƴeewi Dakar
wiyete ko presqu'île du Cap Vert c'est à dire Dakar sa ƴeewi banggueji tati fof taari ɗum ko gueeƴ te Dakar sa ƴeewi hakkude to ɓe mbiyata nder Dakar ɗo woni palais de la république tan ha fayi Rufisque ko 26 kilométres te ala fof to darotoɗa e on kallu mbaɗa 2 kilométres taw yettaki gueeƴ anda taw faami ko kalmi ko c'est à dire Guédiawaye banggue gueeƴ gonɗo Guédiawaye o ha Thiaroye timmani 5 kilométres hakkude ndiyam gueeƴ ɗam e ndiyam Thiaroye ɗam te ko gueeƴ goto kadi ɗum ko probléme par ce que ndiyam gueeƴ toujours kañum doole mum ɓuuri hewde ndiyam ɗam welani ɗam c'est à dire lamɗam ɗam hokkata ɗum doole ko concentration ionique o concentration noon mi anda no mbiyata ɗum e Pulaar wonde ko kala ko jilli ndiyam kala ko jilli hen ndiyam ɓolam lammata kono kala ko jilli e ndiyam ne kadi ƴetta guu ndiyam ɗam ƴetta ɗum woni lamɗam ɗam no wayni ɓurata teddude ndiyam gueƴ ɗam ɓuuri teddude ndiyam belɗam eyi joni noon so kala to ndiyam gueƴ ɗam ari puusat puusa ndiyam belɗam ɗam joni noon kadi ene waɗi probléme goɗɗo kadi gonɗo e Dakar wonno yimɓe kodiri ni ene keewi nden yimɓeɓe kewano aɗen joni Dakar kala to ƴewɗa minen kam mawnuɗoɓe hedde Thiaroye en ko ceenal wonno ɗon forage mawɗo no wonno Thiaroye ne wiye forage de Thiaroye woni usine to ɓe mbiyata usine dohɗo on forage noon jooɗima ko juuti won noon yimɓe batti hodde ma duusuji taw duusuji ɗi nawani lawol duusuji ɗiɗon noon ndiyam mumen nattata nder leydi he jeeya kadi hono jaajaɓe sosoɓeɓe kala coɗiɗo walla kala lawƴuɗo kaake nagga kadi ndiyam ɗam delta ɗum e beddaji ɗi won étude goto baɗanoɗo plan directeur assainissement Dakar 2010 woni mi yejjitani mais ɓe nde ƴeewi ɓe deɓɓa toɓo e toɓata e Dakar ɓurani 500 millimètres par année toɓo ɗo e Dakar ko heewi ɓurani ɓurde 500 millimètres ko rufete ndiyam e nder Dakar ene wona 2500 millimètres par année wadde kañum ɓuuri hewde c'est à ene sowa laabi 5 eko toɓata ko yante kadi naɓo nana monta comme forage o dartima forage o dartima naɓo ɓeydoto taw ko guite ndiyam ɗam hankkadi gudditima aɗa andi yitere enen joni mbiyata yitere ndiyam woni sa asi woyndu joni ha nder ha yuli ɗon wiyete yitere nde ene wawi wadde guite kewɗe kono so woni waɗama pompe ene ɓuuce yitere nde ɓeydoto ko udditade so udditima noon naɓo so woni no hangue o wonno koye tabal ngal ɗo sen mani ni janggo sa arti o ɓeydoto ko montude naɓoɗon noon koko woni e montude ɗum waɗi hande Dakar aɗa yiya won leeɗe kala nde ndungu gasi kadi hatta ndiyam gasata ɗon won noon ndiyam ɗam tawtodirat koko debbi ha dow hen sa ni fuccito won jeeya won galleji joni aɗa asa tan walla hay a asani miruji ɗi so woni ciment o waɗaka no fewi a yiyat ndiyam ɗam ne fuccito e ɗum dar leegal beetegal gettu dar eyyi kay hayso ka yawtat ni tan gasa ɗo tan caggal ma ɗo cité soleil station cité soleil ene jeeya presque projet ji guiɗimi liggade ɗo nde min gasata ɗo station o hôtel Hacienda to woni ɗo a yiyatno jamma somin nden ko hôtel Hacienda mbaɗon mi loge jamma so ndiyam ɗam ne doga cikkata ko moteur woni ɗon ne dogna ɗum taw ko ndiyam ɗam no fuccitorto ni on noon ñalawma min pompat min mbawa kulde station o mais jamma o ndiyam ɗam wontata koye artude ɗum ɗon fof noon so rente nder Dakar ɗum waɗi hande ndiyam ɗam jiyaɗo duusuji ɗi ko ndiyam ɗam moƴƴani ɗum waɗi wiye nab Dakar kala to hotɓe Dakar kam ndiyam ɗam hutorade ɗum to banggue jaram walla to banggue hay lotade ene waɗi danger seeɗa sibi ndiyam ɗam laaɓani hayso ɗam helɗi par ce que ndiyam ne helɗa taw laaɓani ndiyam ne yooɗa ene taw laaɓani par ce que woni jeeru tan sa nanggui ɗo kas ndiyam waɗi hen sukara a sayni ɗum sowoni a yiyani nde mbaɗan hen sukara nde sa daari yitere ma kam wa andude ne waɗi sukara ma meeɗa ne ganda ne waɗi sukara holko noon ko sayata e nder ndiyam taw hay sa daari a yiyata sa meeɗi a safata kono ɗum woni ñonkoto wiyete bactérie ko ɗum noon ne heewi e oɗo diwan kono wadde hannde en mbawa jortade jaafoɗa yimɓeɓe foof daña ndiyam belɗam e Dakar eyyi laamu ngu kam ne jogui programme uji mawɗi par ce que hande sa ƴeewi Dakar kala jarɗo ndiyam ɓuri hewde ummi ko lac de Guiers
aɗa yiya joni tiwoji ɗi gummi ko Lac de Guiers donc defa ndiyam ɗam koko defa ɗam safra ha yimɓe mbawa yarde ɗum hande programme mawɗo wiyete ko autoroute de l'eau woni laabi ndiyam gummo Bakel ɗiɗo gummo Lac de Guiers ɗiɗo gummo fleuve du Sénégal adde kadi ha Dakar kono kam ɗo kam e nder Dakar tan daña ɗo ndiyam belɗam ɗum weeɓani par ce que contexte o eno muusi ɗum noon mbaɗa hindi daawal men gadanal gasi en garata e daawal men ɗimmal holto jokkodiral ma e ceerno mawɗo khalifa mawɗo gollanɗo Sénégal ko mawni timtorgal timmugal Serigne Saliou Mbacké ceerno Mody alhamdoulillahi rabbil alamin nde gadduɗa oɗon question belɗomi kadi mo mbawmi jaabade bisimilla sabi kala guurɗo Sénégal kam ko guiɗeɗen fof en doto yo Allah ñimnu barke makko e ko waɗi ko e nder Sénégal e nder aduna neɗɗo mo ganda gurdam mum fof presque koye rewde Allah e fewnude yimɓe par ce que fewnude neɗɗo wona ko weeɓi sabi kala nde pinɗa a loototo hono sa fini sa lootima a yiggat jampe tan e sabunde ɗum ko ɓandu ma laɓɓinta kono aɗa anndi kam jampe wawa laɓɓinde ɓernde tigi te ko ɓernde woni fof Serigne Saliou noon ko docteur ruh ko docteur ɓernde a arade makko aɗa woni neɗɗo mo ganduɗa tufnuɗo wona tuundi ɓandu kono taw ko tuundi ɓernde o ligganma ɗum ha laaɓo ittanma ndeɗon tuundi taw neɗɗo kadi wawa yiide ɗum sona ɓe andunoɓema hanki ɓe so jiima hannde ene gandi kam holko woni ɗon ɗum noon Allah wallimi kam Serigne Saliou min gandodiri presque mbaɗa wawi wiide ko université gandumi lawol Mouride min gonmi université Cheikh Anta Diop 1995 mboɗo woni département maths physique Allah waɗi koddume almuɓe Cheikh Béthio Thioune minen gonduno e nde même département neɗɗo goto wiyen Pape Malick Mbow mi salminimo mi anda taw mo heeɗo émission o mais kanko kam woni sababu ha gandumi lawol Mouride koye makko kadi dewmi ha gandumi Serigne Saliou kono ko ɓuuri tengtude kam hakkude men Serigne Saliou ko relation mo ganduɗa mi wawa haalde hen sabi ko relation secrète mo ganduɗa min mboɗo andi holto faymi minnene mboɗo aɗa andi holto pawmomi holko gaɗiɗa tinde e mum gaga andi hewɓe no mbadde e neɗɗo holko ɓurɗa tan jooɗade saaha fo aɗa siftoro aɗa tinɗum Serigne Saliou eyyi kala nde helkom nodda kala nde wiya helkom tan hande helkom almuɓe ne poti yaade soit awoyde walla soñoyde walla remoyde min kam ɓerdam ruttoto e Serigne Saliou kala to jiimi moƴƴere neɗɗo moƴƴo neɗɗo tan moƴƴo gando haqqillam yaade Serigne Saliou par ce que Serigne Saliou ko chance e Sénégal dañde hono Serigne Saliou en weeɓani mo ganduɗa gurdam ma fof an ka milliardaire neɗɗo yiyata wuttema muko ha sikka ka milliardaire Serigne Saliou woni milliardaire mo ganduɗa maade juma ɓurani ɗum maade galle ko woni khalife général maade juma ɓuranimo maade galle c'est à dire galle makko o no wayni sa yino juma Touba wayni e galle makko o no wayni andat oɗo Allah ne ɓendimo dal ko neɗɗo mo ganduɗa hunde makko fof ko Allah Rafsanjani ganduɗa wonno mawɗo doole Iran nde ari ɗo somi aussi 92 o yi o tawi Serigne Saliou e galle makko o yi galle o daari juma Touba o te ko tali tan woni hakkude makko o wi darɗo oɗo juma daari galle ma o en andi an kam Allah nana e ma sabi ko mbaɗɗa e oɗo juma ko so wonno ko galle tan ko aduna tan welma galle ma o hande wayata ni nden galle o ko sengueji ko ɓuuri hen hewde ko sengueji waɗira nden noon on neɗɗo kadi felde helkom tan ko jangde mawde woni ɗon sabi helkom sa ƴeewi ɗum e wolof ko hel e kom hel woni haqqille kom woni ngaalu o e miijo sa wi neɗɗo kam so woni a maahi haqqille tan hankkante nde ngaalu sattata te ngaalu ndu to ittete koye leydi woni ko mbiyannomi joni ko agriculture ndema kono yimɓe ɓe a wawa ko haqqille liggoto ɗum pour haqqille ɓe wawa yettade toon
alay sago yimɓe mbaɗaɓe formation keɓlaɓe ɗum woni tarbiya aɗa andi hade seigne Saliou arde sa ƴeewi Dakar nden ko ɓurno wonde ɗo ko koledoraji baruji baaluji sa casiyagal ɓurno hewde cukaku ko cukalel jiiya cukalel waɗa wutte baylat jooɗone jangga hasayid nden ni kala mo nanɗa ene jangga hasayid ko mawɓe gonanno Baye Abdoulaye Diouf en Baye Samba Wadde en eko way noon ko Baye tan nanonɗa koye jamanu seigne Saliou jiiɗa cukalel ngel ganduɗa duuɓi 5 duuɓi 6 sappo e 5 wawa qur'ana wawa hasayid daro ene jangga ɗum taw timani hen te o liggima e jeunesse ko ganduɗa ni par ce que jeunesse woni foof dak ko awdi so awdi moƴƴi a dañi leydi moƴƴiri a dañi ndiyam ene wayno hankkantene guura sattata tigi e mbala dañani caɗele ɗo banggue lawol mouridisme enen fuutankoɓe somi wi noon eɗen gona ɗum en mbiyata ala fof ɗen gonani kono ene satta e sahade gonta nde mbala a wurani caɗele seeɗa e banggue natgol mari eyyi lawol mourid won noon min nanmi nde kadi c'est vrai kadi par ce que min yettinoma e Serigne Saliou ganduɗa hay somi daari no foto makko tan gomɗam camat par ce que mi yi aduna o no wayni mi yi aduna o no wayi dillude ni no aduna o wayi jasde ni Serigne Saliou wona khalifatul ard wawa andude ko kewi hande eko kewata janggo te sa yi ɗum a yurmotomo ni won foto makko ganduɗa sa yimo tan a yurmotomo ko tergal o ɓornoto ko comci ɗum ɗo ganduɗa tan oɗo kam aduna kam haydara welanima hen ɗum ene nawanno kam état de haal ko arɓe mbiyata haal ko woni état élévation spirituelle par ce que a tinat e ɓerde ma a tinat tigui ɓerdem nde mi tinanno ko ganduɗa wawata voilà mi tinanno ɗum et puis nden noon galle amen kadi won noon minen koye Wudduru jaami somi Wudduru ko wuuro Gulana wuuro Tijjaniyankoɓe yimɓe moƴƴuɓe yimɓe anduɓe diine tampanɓe diine jinnaɓe kadi guuri e diine alhamdulillah nen caɗele waɗi adande kam ko mawnam gondunomi ɗo par ce que nenam taw huuti Fouta e kawam premiére fois noddumi cant Serigne Saliou galle amen kawam meeɗa salade kañum kawam mo gondunomi salminima Abdoul Dey neɗɗo moƴƴo omo ganduɗa kañum nehimi to to Jammuguel jaƴƴone kadi 99 noddumi ɗon cant noddumi CRMɓe almuɓe gaari waɗani probléme mais nenam noon au départ kam vraiment tampi o tampi no fewi par ce que o wiyata ko mataw baba maayi komi gorko mi ala kaɗowomi quoi o waddimami kawa men pour mbajomi mais à chaque fois kawamen mbiyami yettu Allah par ce que oɗo hande wawno jogade kalis makko o yaha e baruji walla o waɗa goɗɗum gueɗe sukaɓe te comme ko neddoɗo ko yimɓe moƴƴuɓe ene gaara ene jangga Qur'an ene jangga hasayid ɗum kam vraiment yenno haqqille ma ha Allah waɗi mbaɗmi inde dañmi ɓiɗɗo guinnumi ɓiyam afam debbo yimɓe moƴƴuɓe ummi Touba gaari tawtorede kadi tawi ɗon nenam kadi nde o yi ɓeɗon yimɓe noon noɓe mbayni no mbayi yimɓe moƴƴuɓe ni ɗum ɓeydi yennude haqqille makko voilà mais kam joni so maggal Touba yonti awa jeeya iɗotoɓe noddudoɓe pour wiide ɓuuratamo nana yaha Touba tigui rigui ɗum noon mbeɗa andi eɗen keddora hojomaji tati ni kono en morlat tan Serigne Saliou ko en gasata e haalde e makko sen ñalli haalde en kiiri haalde ko makko ko eɗen gandi gasata ene wawima en garto hen e fannu goɗɗo sallahu lamɗo jaaɓi kono holno jiiruɗa laamu mawɗo leydi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye e kadi beela aɗa gollodo e laamu ngu beela aɗa dilla e politique sukaɓe joloɓe laaɗe gam yaade Europe jii saaha fo bato naggam yoolima ga naggam rewi ɗo eɓe tan nan tan mayallo no ɓeydi hewde eyyi to banggal politique mboɗo sikki koye jamanu mum dolliɗen par ce que élection paaɗen nanɗo politique kam a ƴewat ko waɗma arrangement woni intérêt général enen noon kewani ƴewde ko intérêt poche neɗɗo ara rokkuma tan hunde mbaɗa e poche ma mbaɗa hen kadi donuɗen oɗo par ce que président Bassirou Diomaye Faye mboɗo sikki ko suka te kadi o ari ko saaha mo ganduɗa ko changement e aduna he foof nden noon on changement eɗen ñaagui yo addanen jaam cellal e kisal e ɓeydare e leydi ndi en ñaganimomo ko woni ko Sénégal foti dañde e ɓamtare foof yo Allah rewnu ɗum e junggo makko kanko koye président de parti Pastef woni Ousmane Sonko
e kañum ganduɗa woni premier ministre Sénégal komin basiytoɓe tan woni toɓe nanguno hanki ha yimɓe kooliɓe par ce que hoolare weeɓani so yimɓe fof koolimama noon ha dañi ko ha miijonoki annene wat ko ganduɗa ene foftini yimɓeɓe sibi hannde ko mbaɗɗo kalɗa ɗo ko défi ɓurɗo mawduɗo hannde e banggue politique ko holno sukaɓe ɗo mbatte haaɓe ñiiɓa ɓe mbawa gollude ɓe mbawa andude ko nafataɓe sibi défi o gonga ni économie o ene heewi hen kono fof fuɗɗi ko éducation sibi neɗɗo o so janggani o anda o wawa yaade e ko nafata mo donc éducation yo won de base yo won priorité kadi yimɓeɓe ballite ɓe mbawa hande sa hiiɗo Espagne ko heewi hen ko surgaji gonata e guese te an to gon jahata to aɗa wona toon surga an ɓuuri ɓe leydi an ɓuuri ɓe ndiyam an ɓuuri ɓe nangue an ɓuuri ɓe doole so ɗum waɗama ga tan a ɓurata sen mbaɗanoma ko watte toon ko so waɗama ga waɗi kadi renama no ɓen ndenirta ni ene wawi hande neɗɗo wawata ummade ɗo ene yaaha toon par ce que neɗɗo kala nde gummiɗa aɗa yaaha tan andu to gonɗa ɗo a dañani ɗon jaam sukaɓe noon mboɗo wiyaɓe voyage de laano wona solution ɗanngal ko hunde nde ganduɗa a waɗa ɗum préparation a finata tan par ce que caɗele no goodi min ɗanno minen jamanu amen ɓurno hewde caɗele kono mi meeɗa miijade yaltude Sénégal min dañi occasion wonde situation ji citoyen guure goɗɗe min mbawno han ƴettude nationalité France walla Amérique walla banggue goɗɗo mais min mbaɗi choisir ko resté wonde Sénégal sabi min jirlima aduna o kono komin jiiɗo ko ala to min jiiɗum banggue goɗɗo nden noon yo sukaɓe mbattu haqqille kala ka ɓe mbima muñani curki dañata ƴulɓe oto muus tan doga hayso muusi ya won gorko ya jab janggude ya jab liggade ko jawata ɗo ko seeɗa seeɗa sa yi toon ma yi ko ɓurɗum muusde a muñat jangol dogdu to woni Europe min de mi yani Europe belamma so Allah min kam yimɓe mbiyata Europe mboɗa yaha toon kono ko ɓe jiimi toon ɓe mi yurmotoɓe ni tigi rigui voilà ɗum noon hay hamam ko hojomaji men gasi a waynoto machallah vraiment ɗum yawi no feewi en tout cas min kolliti belamma men min calmini kala kettotoɗo haala noon weeɓani ɗum noon hono ko hunde nde hulɓininde hewani ni min jaɓa émission ngaji mbaɗi ni mais hankkantene yonti nde yimɓe jewtitta ganda pecce gandal ngal min jetti mawɗo Pindi TV min ñaguinumoma Allah ha Allah ɓeyda kadi ha heewa sibi ko yewtete ko so woni ene yewte e ɗemgal ngal ganduɗa yimɓe ene gandigal tan ene wawi message o wawa ɓennude ko ɗum noon woni fandare nde kala ko haala hen ko fewani ko majjere kala ko feewi hen ko Allah weeli nden noon jetti Allah kadi nde hokki en cellal tawtorede ɗum noon en jetti gueno gonɗo jonɗo kono kadi ni en kaaliɗo jeyaɗo Allah mo ganduɗa gollaniɗo Sénégal nde tawno mawɗo leydi Sénégal jaltuɗo haade makko laamade leydi Sénégal mbo adi joddade walla gadiɗo yaltude waaɓe no Seck Amar en gaari hen wi ko fewnata ko leydi Sénégal koye junggo oɗo rewata ko Sine Saliou Mbacké wino noon kono kadi ni Sine Saliou Mbacké on kadi ni wina walla mbiyen mawɗo leydi Sénégal mbo adi wattidade haaldude e waɗoɓe politique ko président Macky Sall wonno kono wadde Sine Saliou woliyagal mum no mawni Sine Saliou no wiyata nde Macky ma ar ɗum ina ɓooyi ɗum noon en jetti Allah no feewi kono kadi en jettanima Allah e yewtere makko eɗen mbawno ar tan kaalen Sine Saliou gam famminde bandiraɓeɓe ina heewi ko haalate taw woodani en jetti noon ɓen ɓe ganduɗa kadi ni ko yaadoɓe men ɓornoɗen e oɗo wutte ko Sani Fassane joom tonggode 78 311 15 48 ko noon jettirɗen kaalido Alhaji Amadou Hammirou Ba e Baye Star e Oumar Alhaji Djibi Daw e Boulo e Mankabou professeur gonɗo ɗon ɗo lycée mo Donna e Tareji kanko wi bamodi kala ko mbatta mbeɗa yeeɓa ɗum kanko totti en nde ɗo paɗi wadde en jarnat mo no feewi no feewi no feewi saabu ko teddugal juuɗe guerte ko nana ƴakko kecce tonggode temedere e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko gorko mo Wuddu Lewe Ndiaye Wuddu Guesel Maaji Dankil Tamaroji kono ko ɗo e lamorgo leydi Sénégal o tawate
ko kanko tigi wonno koɗo men. Allah jarama on jarama.